bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jo sare Janvier mon hande ko ñalawma aljuma hawri ko 5 lewru janvier hitande ujunnaji 2024 en garti représentant ɗon habaruji mon e ɗemgal Pulaar ko adi fof ko habaru jaam gondaɗo radio jowol sare liggotoɓe mum arde min gondi ko oɗo ñalawma koye sunare mawde sabu goto e yimɓe ardinoɓe programme uji mum joɗinoɓe toon kadi to Sénégal biyeteɗo Aissata Alpha Ba cankiɗo hande toon to Dakar ko sunare mawde wonande famille radio jowol sare fof ma directeur programme radio jowol sare artu kadi hol famnude yimɓe hol kanko gonɗo Aissata Alpha jaruɗen hande noon ene wayno équipe radio jowol sare fof ene wonde sunare oɗo sadio kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio jowol sare. habaruji men e ɗemgal Pulaar toon to États-Unis hono kamɓe Cour suprême mo États-Unis ɗum noon ko suudu ñawirde mawdu wonde États-Unis wayno ko hande ɓe bindi lettre ɓe mbi wonde koɓe jaaɓi heɗade hono kanko Donald Trump appel mo waɗi toon to ko fate ne ñawore waɗanode toon to Cour suprême mo Colorado pour ittudemo e liste candidat ji toon to Colorado ɗum noon ene wayno ko ɓe mbi wonde ko ñande 6 lewru février nden ɓe keɗoto en argument ji ɗum noon ko hakkude avocat ji makko kanko Donald Trump e avocat ji laamu en pour ƴewde tugnade kadi haraleɓe ko fate justice ɓe mbi wonde e ɗaminaka eɓe kaala holko woni est ce que kanko Donald Trump mo foti haɗede ko wiyete hen tude laamu sibabunde amendement 14 constitution kono noon en wani maɓe ƴeewa toon holno nde ɗo ñawor yaari toon to Cour suprême ha Cour suprême holno décidir ɗum ɗon ne siftini ɗon ko kanko Donald Trump wanno oɗon appel toon to Cour suprême pour wiide ko alay saago Cour suprême ƴeewa appel ƴeewa ko holko woni sababu o wawa wonde kanko hoore makko président tugnade kadi Cour suprême no haalirno wi wonde ko amendement 14 ene haali e nder section muɗum tato ɓe wi wonde ko kala neɗɗo ko wiyete complot ko contre gouvernement ɗum ko mbiyata instruction eni ko oɗon neɗɗo hankkadi wawa jogade postol bawɗo wonde fof e nder laamu ɗum noon ko est ce que Donald Trump kañum horum ne jeeya e ɓeɗon yimɓe haalaɓe wiyaɓe kala naatɓe ko wiyete complot walla kanko hoore makko ko jeeyaka hen hande tugnade ɓeɗon haraleɓe ko fate justice koɓe kaala ɓe mbi wonde so tawi kamɓe Cour suprême ɓe pelliti ɓe mbi wonde ko Donald Trump wayno ko ñawre foti amendement nde foti fewjude haala muɗum ko congrès o oɗon saaha ene wayno ko kala ko Donald Trump fawetino pour wonde ene foti wonde candidat walla fotani wonde candidat ɗum ɗon nattat ɓe mbi noon so tawi wonde ko kamɓe Cour suprême ɓe pelliti ɓe garti nder ñande 6 février nde ene caggal nde ɓe ketti ɓeɗon ko kalata ɓe dakkodiri e ko Cour suprême mo Colorado haali ko wonde ko kanko Donald Trump ko neɗɗo no yimɓe fof ni no ko amendement o wiiri ni bawɗo wonde fof ngol ɗon lawol no foti fawade muɗum ko haysindu ko woteji baɗɗi Colorado par ce que oɗo saa joni ene wayno ko ndeɗo ñawre koko dartina ha kamɓe Cour suprême ɓe keɗo ene wayno ko woteji ma mbaɗi toon to Colorado ñande haade ko addi 6 lewru février donc so tawi woteji ɗi mbaɗama toon hono kanko Donald Trump o wotanoma toon walla inde makko waɗama hen so tawi kamɓe Cour suprême ɓe gaari ɓe mbi wonde ko Donald Trump ko neɗɗo amendement 14 ene foti fawade muɗum so tawi ɓe mbi wonde ko ɗum ɗon ne foti fawade makko kanko Donald Trump firti wonde ko hayso nde woteji mbaɗanoma toon Colorado inde makko ne hen ene wayno ɗiɗon woteji hankkadi anilti kono firti kanko Donald Trump ene wayno candidature makko ko fate ɗaɓɓude ardade leydi ndi enen ko ɗon haaɗi andaka taw holko ɓe jogori haalde andaka kadi holno ɓe jogori yewtirde haalde ka ɗon haala e surtout kadi ko siftinde on kadi ne waɗi ñawoɓe tato kamɓe kanko Donald Trump kanko nannuno ɗumen toon oɗo saa joni haaluji nane keewe mumen wiide wonde ko ɓeɗon cuusa wasde jingandemo kono noon en ɗamina en faama wonde ko Cour suprême wonɓe toon ɓe ko ñawoji mabɓe pawato koye lawol wona sentiment ji walla jinguere walla gueɗe bannon kono andaka taw kon ko ɓuuri sirde ko andaka kamɓe Cour suprême holko ɓe jogori haalde e kaɗo haala toon to États-Unis hande tugnade kadi discours mo kanko président Joe Biden o waɗi ɗum noon ko discours mawɗo ɗo waɗi ɗum o wi wonde ko o siftini hen hono kanko Donald Trump so tawi o arti e laamu ene wani ko jogoɗo bonnude démocratie gonɗo États-Unis o haali ɗum ko toon to wiyete Valley Forge ɗum koto Pennsylvania ko haali wi wonde ko Donald Trump e nder ñande 6 janvier hitande ujunnaji 2020 ko ene wayno ko haaluji kewɗi Donald Trump haalanno ɗi ko ɗum woni ko yimɓe muɗum mbaɗi o wi caggal muɗum ni kanko Joe Biden haala
o wi haysinde Donald Trump yimɓe ganduɗa tako républicain e surtout kadi tako hooɓe parti républicain nde continue node Donald Trump yo dartinu ene wayno Donald Trump ko sali ɗum ɗo fof ene wayno ko sibabu ɗum ɗon yimɓe maayi hen yimɓe heewɓe gañima hen e kadi gueɗe bonnama toon to congrès mo États-Unis ɗum no fof wi ko hono kanko Donald Trump ene wayno jaɓani wadde hen quoi que ce soit ɗum noon wi wonde ko e tumnade kadi haalluji makko so tawi Donald Trump artirama e laamu koko jogoɗo bonnude démocratie mo États-Unis hande toon to politique hono kanko DeSantis ene wayno bannoɗo hanki wiyete town hall muɗum taw ko CNN wadde muɗum nder campagne mo woni hande o haali o wi wonde ko ɗi joni ko mbaɗata ko en ko wadde ene watto ɗum noon ene wayno kanko hoore makko so tawi joni kamɓe républicain ɓe beelama e kanko hoore makko mono ƴeewa oɗo saha joni pour wiide wonde ko ittude Joe Biden e liste candidat ji toon to Florida ɗum noon sibabude Joe Biden e wiide makko kañum waɗi sababu ha ken wona million ngaji 8 taw ko yimɓe natɓe leydi ndi taw natirani gonga e wonen démocrate en kadi ne mbiya wonde ko ɗum ɗo fof ko ene wayno ko firti tan wonde ko parti républicain ha handi ko rewi ko kanko Donald Trump ko ɓe goni koye peeje tan ko peeje wattade par ce que ko kala ko Donald Trump waɗa ɓe mbiyata ko kamɓe mbaɗa ko ɗum woni haala ka donc ne noddi wonde ko DeSantis est ce que mo jogori kanko hoore makko ƴewde toon to Florida to wiide hono kanko ono biyeteɗo Joe Biden yetti liste candidat ji toon han toon to États-Unis avion mo American Airlines diwnoɗo ummade Dallas fade to wiyete Bozeman ɗum noon ko Montana wayno ko e nder hakkude lawol hono neɗɗo goto yani kañum waddi toon e ko mbiyata hôtesse de l'air addi ɗum ɗon ko neɗɗo o henno wonno koye fettude 6 neɗɗo gonɗo yeeso makko e caggal muɗum on kalmisi nde kalmisi noon wayno hôtesse de l'air ari wajimo wimo yo natti waɗa ɗum o fuɗɗi fiide ɗum goɓɓe reedu finalement o fii ɗum ha yani caggal mum wadde ko yimɓe hewɓe civil en jane makko kanko oɗo neɗɗo après nanguimo ha avion finalement hayti yaddu yanno to telloyi ene wayno caggal mo avion jiwri to wuro woto wiyetego Amarillo ɗum ko nder Texas sibabude kanko pilote avion ngaji ɗi mi mbi wonde ko ay oɗo sa joni en jogui ko ndi wiyete niveau ɗiɗaɓo taw ko kulol wonande hawnaki won ko gueɗe baɗoje sipiroɓe nder avion to eyyi caggal muɗum ene wayno ko kanko nde avion jippi nde hono kanko policier ji gaari nanguimo donc hade policier ji nangude ene wayno ko yimɓe wonnoɓe toon to e nder avion to surtout en hôtesse de l'air ɗo guitti dolliji kaɓɓe juuɗe makko kono noon nde tellinade o haalno police ji wi ko dolliji ɗi gañi juuɗe makko ɓen guitti dolliji ene mbaɗa e makko ko wiyete menotaji taw ko jamɗe ko ɗon kadi o fuɗɗi kadi fettude won policier ji gañi ɗumen caggal muɗum kanko oɗo nawa kaso caggal muɗum ene woni kanko hoore makko wi wonde ko o teskitaki holko waɗi avion to nder avion to kono ene wayno ko kanko hoore makko omo teskiti o fetti policier o e goto e policier hakkude koyeɗe muɗum ɗum noon wi wonde ko waɗiri noon ko par ce que o yiiɗa nawede kaso o anda ko waɗi kanko noon o wiyete ko Keith Edward Fajiana o yara ko duuɓi 60 e kadi o wi wonde ko omo teskiti hanki Allah haade makko jolde avion o yari sangara ko ɗum waɗi hawnaki o wasi jogade siftorde holko waɗi e nder avion to ha hande toon to États-Unis no wayno ko ñalawma tataɓo joni walla ñalawma ɗiɗaɓo no wayno ko kamɓe États-Unis ɓen continue hebde menace uji walla yimɓe wiyaɓe wonde bomboji nayyi building ngaji taw ko building ngaji laamu ɗum noon ene wayno ko faama hande hanki oɗo ñalawma ko guure ko wayno gonɗo toon to Arkansas gonɗo to Maine Mississippi Montana e Florida kañum hoore mum dañino ɗiɗon menace uji wiide wonde ko bomboji nana kuɓeje laamu ɗen kuɓeje noon ene jeeya hen joni hay kuɓeje ɗi ganduɗa taw ko kuɓeje ñawirɗe hande kadi tuggi tan subaka hande ha yetti kikiɗe surtout toon to Maine e Mississippi kaɗama nadde ɗeɗon kuɓeje yimɓe liggotonoɓe ɗeɗon kuɓeje kaɗama nadde toon pour fadde ha policier ji enquête ha ƴeewa so tawi bomboji ngala toon ɗum noon ko hunde nde ganduɗa FBI ene watti hen haqqille oɗo saha joni saabu ɗum ɗo ko kulhuli kewɗi puɗɗiɗi werlede e nder nokkuji ɗi ganduɗa henno taw ko hawna ko nokkuji patuɗe ñawirɗe hawna kadi ko nokkuji patuɗe laamu sibabude ne huula ɗum ɗo fof ko sibabude ko pewndutugol woteji garoji hitande ujunnaji 2024 hakkude kamɓe républicain e surtout walla hakkude makko kanko Donald Trump e candidat ji jogorɗe arde fof comme taw ko démocrate
habruji men international kewata no feewi ko toon to e sénégal ene wayno ko kanko ousmane sonko kadi hono ko mbiyata conseil constitutionnel ene wayno hannde rejiti kadi dossier makko ɓe rejiti dossier o noon ɓe mbi wonko manque dossier makko ɗum noon kadi tugnade halluji kanko maître siré clédor ly wondi ko ɗum ɗo fof firti tan ko wonde ko hawnaki ha hande ɗum gasani ene wayno ko kamɓe conseil constitutionnel eɓe mbaɗa ɗum e tujure e ɗum ɗo yimɓe woɗɓe ɗum noon firti wonde ko so tawi maɓe bindu lettere walla ɓe kalana kanko ousmane sonko e holko manque dossier makko ɗum noon ɗum ɗo fof kadi adi ko caggal hanki jamma walla subaka hande law hono ko mbiyata cour suprême sénégal kañum hoore mum yaltini décision mum wi wonde ko gonɗini hono yamirore cour d'appel wonde kanko ousmane sonko enen wayno ko fawno en ñande 8 mars ko fate sokede mo lebbi jeegom ko ɗum ɗon itti wonde candidat makko e tugnade hannde avocat ji makko mbi wonde ko ɗum ɗo fof haysinde ko cour suprême haali ɗum ɗon tant que tribunal gonɗo to Ziguinchor toon ousmane sonko windi pour wonde candidat tant que oɗon addani kayit wi wonde ousmane sonko ittama e liste uji candidat ji ene wayno ɗum ɗon ha hannde gasani ɓe ɗamini ko kamɓe conseil constitutionnel maɓe jokkodiri ousmane sonko walla équipe muɗum pour ɓe kalana ɗum dossier ji mankuɗo ɗon ɗi ɗum ɗo fof noon il faut gasa ko adi ñanogas e janvier ko nden ɗamina liste uji candidat ji pour ɗaɓɓoɓe ardade leydi sénégal jogori andede ɗum ɗo fof noon wayno ko tignade kadi kamɓe avocat ji ousmane sonko ɓe jaɓani conseil constitutionnel ko haali ko ɓe mbi wonde ko ene wayno ko ousmane sonko waɗi dossier ji puɗɗi timmude fof ɓe mbi kadi ene wayno ko ousmane sonko kañum hoore mum addi sappo e tati député pour wonɓe ɗum ɗo ko ɗum woni ko ɗaɓɓa en pour wadde validé ko wiyete parrainage muɗum kene wayno kadi ɓe déposé kene wona 30 millions francs CFA hay sinde conseil constitutionnel haalani ɗum ene wayno kamɓe ɓe jogui preuve oɗon kalis ittama déjà e compte ousmane sonko sakkitorɗon habruji men ko toon to Mali e tugnade kadi habruji gummiɗitoraji France international ene wayno ko lewru ɓennudu ndu ɗum noon ko mois de décembre mo gonɗen ɗo hono kamɓe yimɓe jeeyaɓe CSP ene wayno ɓe kaalino ɓe mbi wonde ko ɓe waɗɓe blocus ɗum noon ko bloc ɓe kala marchandise gummoroɗo diwan algérie o pour nadde guure ko wayno Tombouctou walla guure gonɗe banggue rewo leydi e ɗum ɗon noon ene wayno rapport jaltuɗo joni holli wonde kene wona 96% yeeyannoɓe toon ene wayno bitikaji guddama par ce que ala ko wona e jeerije ɗum ɗon siftirde on kadi ko won blocus baɗanoɗo ko adi ɗum ɗon taw on blocus ene wayno waɗano ko gila ñande jeetati leydi août ɗum noon wonno ɗum kadi ko yimɓe jeeyaɓe ko wiyeteɓe jinin ɗum noon ko yimɓe groupe kadi wadbuniyankoɓe tugnade no mbalinaɓe kalirtaɓe jokkodirɓe alkayda ɓen kadi mbino ko kala marchandise aji gummotoɗi ene wayno ko kala ko wiyete en auto ji nawoji kaake taw en mbawi jokkodirde Tombouctou e banggue worgo leydi ndi ɗiɗon ene wayno ɗum ɗo fof ko ɗiɗon laabi koko guddano ɗum woni aɗa sa joni oɗo blocus kadi jantuɗe en e ko caɗele mawɗe wonande kadi yimɓe civil en wonɓe toon to Mali et surtout yen e région Tombouctou eko takki ɗum ɗon tugnade kadi rapport baɗaɗo toon taw rapport o haala koko fate gurdam no woori toon bandiraɓe sehilaɓe heddotoɓe radio Djowo Sar ko ɗi habruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar siftinde on tan hannde ko aljuma 2 lewru janvier hitande ujunnaji 2023 yen mbaali jaam ha jankaro on jarama.